musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yeeɓiyankoɓe weltare tv taweteɓe jokli windere on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw no kewɗen wiide e kala suba sondaneri feltima ɓaleri buuɗal rumede fera feeñay windere feeñay ɓatake men hande noon jaadaten koye wittiyanke safriyanke mo jeren ɗum taccude keeri ngam wittoyde ha to leydi Maali beele anda leɗɗe bawɗe yaadude e bawɗe ñawdude itta yoga e rafiji adda celle nde tawno waɗeɓe nde ɓe jiiɗi halfirde en gueɗe mabɓe ɗe ɓe bitti ɓe jab nadde e leɗɗe e ladde e maaje kono sikki ala enenne so en bittino Allah wiiri en siru fil ard jeehe e leydi ndi kono fanzuru laare bitte ɓeyditoro ɗon gandon Allah wonani tan ko on dariɗo on bittuɗo jaaɓi janngude ha witti ɗum tagi noon en ceerani wiide kala saaha docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde ngam humpitade ne kala saaha ɓe o heewi natudirde haw yaltinan ɗumen wone keɗɗe biyeteɗe kiis e goɗɗum e goɗɗum kono kadi e kala saaha eɗen kaala kono haade wutte fondede jullare holko fulɓe mbi yataw joomum tawaka docteur Djiby Sow calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dendagal weltare tv min calmini ko nande dental meɗen dental diine numéro 1 et 2 et 3 en calmini foof ardiyankoɓe muɗum ko nande ceerno ha Yahya Ly ha tenti oɗo musidɗo mo kaldete won ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr e Hamadou Ngali Ba to to leydi Mauritanie foof salminama e dante meɗen ko nande catal ha sesa heblo sukaɓe Afrique nogas e jeegom kala calminama to yiɗɓe mum e yaajiɓe mum foof to goni calminama ko nande dental men dental Hamme Amal Ly yiɗɓe ɗumen dental men yiɗɓe ceerno Amadou Tidiane Sarr ha toon to dental meɗen dental foof min juurima foof tan min calmini min juurima min ñaaguima ɗumen duwaw min neldi duwaw ko yidde yewtidde moɗon rafiji men hande ɗi gonduɗen tampinɗi en e yidde wittude ɗumen ha faama no bittuɗen kadi ha pamɗen kadi yidde kadi artude bandiraɓe yewtidde mum kala sa hollude ɗumen rafiji kadi tawa ko hunde kadi ko woni yaƴini ko woni gonga tawa alda hay fepidande wotere. A jarama docteur Djiby Sow musidɓe tedduɓe eɗen gandi hande mo jiiɗa kala ɓandune jaɗɗa won hen gondi koye ŋato won hen gondi koye ɓalli ɓuutoji won hen gondi koye ɓuɓri mi heewi sifaji docteur Djiby Sow o saaha mo gonɗen eɗen gandi yimɓe ko ñawɓe yimɓeɓe kala hande goni koye membade holno addi ɗi ñabboji holko ɗi jahate holno ɗi mbayi. eyyi ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr ko fate jaɗɗo e ŋato ko gaddanɗa en ɗo ko fate jaɗɗo ngo heewi jaɗɗinde yimɓe ko banggal probléme tension so heeɓi ɓandu ndu fof ko ndu jaɗɗo won hen ni paralysé e nder hen junggo e koyngal maaya kunuɗe mumen foof hono winno kunuɗe gooño ko nande jomum ɗemgal mum jaggue waɗa yontere walla waɗa lebbi tawane leeli sellani heɓoto koye banggal tension to wonno no ŋato o no kewɗe wirude ni ko fate gueɗe rewam walla amma wona toon rafimi ko ɗon toon paali ko hunde hawnide no feewi paali o ne adda ŋato holno paali addirta ŋato paali goto nan toon so nanguima so heeɓi doole woni korni ko addana ɓandu ma woni ɓuuɓe so waɗi ɓuuɓe ɓandu ndu wone ŋadde waɗa puƴe mo famani ɗum noon safro hen ha tampa ronka yo yiitu jaam ronka yo heeɓ cellal kono noon e leɗɗe men fina tawade so woni kumpitiɗo mum
anduɗo rafi ɗi sa yettima ɗumen so nanimama andante rafi ma ko woni ittanma ko ngoɗon heblo min keɓli e nder Mali nande professeur meɗen so wittima ha o faami rafi ma hokkata ma kadi koko sellintama ko sa yari ɗum nde wonata balɗe tati tawa sammitime mum ha laaɓi wonno jaɗɗo ngo heewi hande mo jiɗɗa foof koyɗo mum ene tedda ene yiile jomum no foti rentade ko fate gueɗe lamɗam so rentime e nder mum waɗa traitement ji ɓaleɓe sella kono sa jokkodire tubakoɓe jamma ñalama ko yargol poɗɗe gurdam ma fof ko yargol poɗɗe donka ya heeb jaam ko fate gueɗe tension ɓe keɓani hen tan ko sellinta ɗum itta ha laaɓa kono noon to banggue safruji ɓaleɓe on keeɓi koye initta tension ha laaɓa ko wona ɗum ko eɗen gandi leɗɗe tubakoɓe saahaɓe mbiya koko dotta yara foɗɗere kikiɗe foɗɗere subaka walla ɗum bete leɗɗe men ɓaleɓe ɓe caggal wittoji ɗi mbaɗon ɗi oɗon jogui tan ko dotta taw janggo tampintane ɗo eyyi jogui hen ko dotta so jomum waɗi traitement mum subaka kikiɗe midi min dokka ɗumen ko fate leɗɗe ɗe ha mbawa artirde ƴiƴam ɗam lodde lamɗam ɗam e nder ɓalndu mum ha ƴiƴam ɗam wonta normal taw wonani gurdam ma foof yargol leɗɗe ɓandu ma aɗa tampanno tampere ma ittanɗa ha laaɓa ko fate muusu ɓandu ma jaɗɗo ɓandu ma foof ittanɗa ha laaɓa wonno tension so nangui neɗɗo tuggandema Allah do hoore makko to wonno ha feɗenu makko woni koyngal teppere foof koko jaggata woni banggue goto jiiya won hen ni maaya so woni ɗum ɗon so woni neɗɗo ɗum jeemima ɗumen yaade tajgol ɓerde tan ɓerde ma ne taƴa toujours il faut ndentoɗa fate lamɗam ɗam no tigui tigui mbawa reglude ɓerde nde sona ɗum tan so jomum yiilama hen so yani tan heewi ko jaɓɓude woni jaaɗa a jarama docteur Djiby Sow wittiyanke eɗen gandi ñabbuji ne keewi saaha aɗa nodda kiis fibron nem ɗeɗo gueɗe kala saaha amin jiiya won nate ɗe neldata gam hollude amen seedam fagal ɓe tunnata hono ɗum wayi eyyi ko fate ɗen nete ɗe jiyata hay joni woodi hen ɗo kuccitten ɗe to darden téléphone o ɗo ɗeɗon nate ɓuuri wonde hande koye banggal rewɓe meɗen mo jiiɗa foof reedu ko heewi tap reedu nder reedu mum ne fiɗɗa nder regluji mum ne tarda heɗɗere nde wona toon hande mawna on witto mbaɗɗen jomum wawa jogade lekki kin totten ɗum e nder jamma goto ko wanno debbo nelda hoore mum e nder tergal ha yettoyo jibinirgol acca toon e nder 24 heures fuusa ñawowo woni jiya ndiyam ne yalta e jomum ko wayno ƴiƴiri ne yalta e jomum ha ɓooya keɗɗe ɗe nder balɗe tati rewa hen woni sama yalta to tawmo joguino probléme ɓesgu Allah wallamo e nder hen kadi o yettodira e gorko makko tan o mooɓa reedu tawa o wondani e caɗele kadi hay hunde wawa firtude nduɗon reedu on heblo mo mbaɗɗen noon koye nder leɗɗe meɗen ɓaleɓe ɗe wona reedu jomum ne seeke ne yaltini woɓɓe hen jiiya mbiya kalisaji Allah ɗum ɗo kam koko tuta walla koko waɗa ala tutaka koko jibina ko fate debbo jibinat ɗumen yalta e nder reedu mum kiske noon fibrom ko noon ko nem ko noon won hen fibron ngaji gona ɗiɗi tati haɗa ɗon wonno kiis kañumne jibina saro e nder reedu ndu wona toon ha mawna debbo to jiiɗamo foof reedu makko koko dillata tan régle makko arata normal sono ara waɗata ko taƴa so nanguimo kadi somo hol signe ɗi o yiyata makko kala sa somo fiilo reedu makko muusan enɗi makko ɗi gonata ko hewde tep keesi makko muusan régle so ari seeɗa kuppa walla so ma arani o foof o ɓawla o wona keɗɗe ene yalta e makko kanko debbo o docteur Djiby Sow moɗa andi a gaynani haalde kono ma artoy hen namdal tan mi ɓitta ɗum ɗon mbete saaha oɗon keeɓa aroɓe safrade taw ko docteur eɓe walla taw ko sage femme uji walla taw ko infirmier ji gollotoɓe dispensaire uji walla ala en keeɓa ɗum nder oɗo saaha mo gonɗen ko fate yimɓe men kiidira tinɓe ɗumen sage femme uji ne hen gara jokkodira e meɗen jaltinen ɗum hay nder oɗo demen mo gonɗen e ndeɗo yontere men ummade en kiidir arde en ɗo wonɓe jokkodirɗen e nder muɗum jaltini ñawuji mum ma ar hollede ɗumen koye gorko makko gollitta koye ɗum ɗo hono witno kadi koye hôpital a faami sage femme uji toujours ko wonnande e Mali ha e nder kidira ni toujours ne gandi kadi ene woodi gara jalta ha jira guite mum guitta kadi yimɓe kadi safrotoɓe ɓe jii tampi kalan ɗumen mbiya aha sa yettima kaari ko nande Djiby Sow ne wawi yaltinandema ñawowo enen keeɓa ɗen golewole toujours
mbete docteur Djiby Sow ene fiɓi uddidde école kañumne ko hebla walla ala kañum wi tan ko gollani walla janggo so tawi hôpital ɓe mbiya ara golloda e men aɗa heeɓi walla ala? eyyi miɗe heeɓi e on fannu so woni ɓe kolliti ɓe jiiɗi gollidede miɗe heeɓi on fannu walla amma wona ɗum projet so fulago yaltini ko nande projet ko fate on fannu yiiɗi gollidede hollede alhaali o no yarata ha yaaja miɗe heɓli e on fannu eyyi yidde gollidade e mabɓe holludeɓe gueɗe ɗe wasa wonde cuuɗini gollidire ɗumen tawa tubakoɓe koye munen ɗum wona ɗumen kawisaji ha garta kadi jante men taw wona reedu nagga ene laaɓi no fawa hen ne seeka en jogui on pellital. docteur Djiby Sow a noddi kecceji musoje eɗen gandi hande kecceji musoje ko hunde hewde mo jiiɗa fande sene jooɗo wona koye ottude mo jiiɗa kala sene ummo naggata koye keeci wulla ha nenam wona e ottude holko heewi addude keeci musanki? eyyi Seydi Sarr ko heewi addude keeci musanki ko nande yooro rendu so ndu yoori tan jomum heɓan probléme keeci musanki woni imrayit imori o on waɗi kalteji hedde tati kalte goto ɓe hen caggal mumen yaltat woni seere nde yalta jomumen so yeehi dow wuuro yaltat ɗum sono e neɗɗo keesi mum toujours wonata koye musde walla rendu hono min noon so ndu yoori jomum heeɓa wona tetokol mum manngol jalngol dow wuuro ngol ndero suka hettere sukko toon ha ɓooya nde yalta Bowal waɗa fuƴere Bowal so waɗi fuƴere wona goho wona ɗiɗi wona tati daro ɗon so darima ɗon noon toujours koyɗe makko kanko to wonno guila jaɓordi makko wonata koye wulde jaw cikkata ko jeegue darna e makko keesi makko wone wulde ha ɓooya o heeɓa ka taw to wonno gorko o heeɓa faiblesse wonne nande faiblesse banggal sexuel iwa ha laaɓa walla ala so yeehi hebloyade ƴiƴam yaltata e makko o otta ha ɓooya ƴiƴam wone arde makko walla toujours ko hendu yaltata e makko ko bruit ɗum ɗon noon woni imrayit so naggui neɗɗo tan jaggata ko fate keesi makko nagga kadi koyɗe makko nagga terɗe makko ni imori heewi wade kañum jaggata keesi wone musde koyɗe gone wulde en jaaɗa firti ko ɗum addata keeci musanki oɗo saaha mo gonɗen joguiɗon ko siroji mum walla ko leɗɗe mum walla joguiɗon ko technique posde jomum walla ko pomade mum joguiɗon? ala ko leɗɗe meɗen ɗe siroji ɗi ene jaaruɗen hen banggal siroji ɗi iɗi guitta banggal musu ɓandu mais imori o ɗi mbasta safrude ha sella ɗi mbawi safrude ko diabète kañum e tension e yooro rendu ɗi mbawi ɗumen yafnude rendu mais sellin ɗumen keskes ɗi mbawi sellinde ko diabète kañum e tension musu ɓandu wonno ɓandu makko no jogui musallaji tattuɗi somo yara siro ko o dañan hen jaam ko fate banggal imori joguɗen ɗumen ko fate morde eɗen keɓli ɗumen jomum nelda hoore muɗum so neldi hoore muɗum alhaali o ɗe pusa ñaw o nder muɗum ɗe jaltina hay joni ma ar hollede kadi nette ko fate gueɗe imori yalta ha laaɓa jomum keesi mum wawa artude normal taw wona banggal jaram wonno neɗɗo sa wi aɗa yarna ɗum tan leɗɗe aɗa dogna reedu mum a waddani hen ɗeɗon gueɗe wawata sellude ko yiiɗi ko heɓata ɗum firti ko docteur Djiby Sow suuɗaki sa ari ha ɗon mataw ɗon tableau ene feŋi e ndemal galle mum kono kadi a haaliɗo haala diabète a nodda diabète jomen diabète ne nottoma bete a dañi hen tan selluɓe ha kepti hattan mumen to banggue diabète eyyi ne wayno leydi hande banggal diabète ɓe cafruɗen ha keeɓi jaam ɗum ne heewi hande fani jomum haɗa noon sukara pew walla ne pingo so jokkodiri banggal diabète nde wonata 15 jours tawan ƴiƴam mum arti waɗi traitement e nder lewru he tan ƴiƴam ɗam so yeehi testoyi tawata ko 0 tawan hankkadi yalti ha laaɓi tara so yalti jomum ha laaɓi eɗen jogui yimɓe sellumum kadi settiɓe wonde kadi en cafri ɗum e banggal diabète ɗin audio ji kadi en joguita docteur Djiby Sow a noddiɗo henno ko ɓuuri hawnade e nder publicité ji ma e kala saaha musidɓe tedduɓe tagui en hande yidde jodade docteur Djiby Sow ede kala saaha eɗen mbiya heewide enen Afrique naaɓe gaare bitten ƴeewen gande men ɗe tolni woɗeɓe ɓe bittu tan Allah rokkiɓe enen en bittat keɓen hande eɗen gandi dorog o ne heewi saabu hande nanata ko ñande kala dorog nanggama Kidira nanggama Joal nanggama to nanggama Bakel walla nanggama Mauritanie walla nanggama Mali walla nanggama Gambie sukaɓe hande ko simmotoɓe no moƴƴi banggue dorog te eɗen gandi dorog so naate ƴiƴam heewi ko wahlidde hoore hol wittogo mbaɗɗa hen ha keɓɗa haqiqa hande aɗa jogui leɗɗe muɗum bawɗe sammidde dorog alhamdulillah banggal dorog so naggui neɗɗo wonno so neɗɗo simmino sagat noon joguiɗo banggal hendu tan heewi ko waklitade ƴiƴam mum ɗam hakkille mum noon perdata contrôle fes joguiɗen pinal mum
wadde so yettima kanko to wonno cimmotoɗo mbaɗenmo test ha gandemo e sifaji ɗi ganduɗen ko cimmotoɗo on sa tottemo leɗɗe mbaɗen kine makko ha keewa tep leɗɗe o jooɗo capannayyi minute o wone samminde dorogo kanko foof o warña o wone ruutude o warña o wone ruutude omo tutta dorogo omo tutta ha laaɓa so tutti ɗum e nder muɗum tottemo kadi leɗɗe mbiyen yo waɗe tew omo ñaama ƴiƴam ɗam ɗe loota ƴiƴam ɗam jiya nde waktu nde o ñaami ɗe seedantagal muɗum jiyata komo wuula reedu makko ne wuula omo warña kin wuleeki defata ƴiƴam makko ɗam defa ɗam wonta normal ƴiƴam ɗam yalta makko jiya omo warña dorogo ni camminirtemo so woni eɗen gonde makko e nder balɗe 3 4 5 camminen ha laaɓa ceer o kangadin o heeɓa dorogo kadi o anca ɗumen dokkemo leɗɗe ɗenɗon leɗɗe ɗe gancinama ko fate gueɗe simma foof ha hendu mum welatamo sono naati ɗo e nokku sone hen tan o yaltat o wona o anci ɗumen fes oɗo fannu joguiɗen e dorogo yaltinde ha laaɓa ceer betto ko battuɗa noddude simmotoɓe drogue wonande so yi ha naate ƴiƴam mabɓe aɗa wawi sammidde ha joomum tina hoore mum aɗa cindi joomum cimmotoɗo cigarette a heeɓi yimɓe muɗum mbaɗɗa essayé ha woodi no wayi walla ala eyyi en keeɓi yimɓe muɗum fonde yimɓe mum hay nder leydi Sénégal e nder leydi Gambie e nder leydi Mauritanie gadden yimɓe waaɓe noon cellinɗen ɗumen gonɗen mum e balɗe seeɗa jomumen keeɓi jaam a faamide ene ko nandi hen ne wayno leydi dal hay banggal kadi so woni ko banggal seyɗade ɗum ɗon foof oɗon sifaɗe en mbawi safrude ɗum keɓɗen ko toon ko banggal wona eɗen bittoye ɗum koye nder galle he tawɗen banggal seyɗade sone neɗɗo o keɓiɗen ɗum ko jinnaɗo kadi safrude ɗumen ha wiye weng ɗiɗon falluji ɗi fof ɗen cafra banggal dorogo e seyɗano foof safrude ha wiye weng surtout ko so tawi min paami nawma mali ko wittoyde kono gande ɗe kala tawino jinnaɗo ne waɗa ka donɗo ɗum nawma mali ko ɓeydoyde gandal walla ala eyyi mi won hen ko rona ko fate banggal bindi mais banggal leggal kala ko golleten en tawani e nder galle tawiɗen ɗum ko nder mali fate banggal leggal foof ko nder mali he tawɗen ɗum en gartirɗen ɗum e nder galle he fate gueɗe opération fanno wonde soppis kis nem imori ɗiɗo réhabilitation en diabète en foof ko toon bittoyɗen ɗumen gadduɗen ɗumen kadi ceerno men kadi ko gandaɗo e nder Mali hande windere nde kala ne andi ɗum e nder Mali nokkuji ɗi kala ko neɗɗo tinaɗo kadi noɗɗo kadi bawɗo gandal ngal tigui tigui kadi mi wittu ko puɗɗimi yirrade ko ko jiimi e makko mi yiyani ɗumen ceerno kala ko wawa sa addinimo o hollatma ko wawa ko wawi noon sa yettima so wi omo wawi o samminanta ɗum e nder yawre docteur Djiby Sow a noddi Rafi kawniɗo a noddi Rafi hande mo yimɓe hewɓe kersirta ha ten to banggue worɓe koye worɓe ɓuuri wawde feñde ko woni prostate oɗo hen Rafi eɗen gandi hande hayto banggue docteur o ɗeɓe weñade seeɗa holko heewi addude prostate e hol witto ngo mbaɗɗa ha keɓɗa haqiqa o ene safra prostate mbiyata heeɓi kadi yimɓe wonduɓe e makko ha dañi hen jaam alhamdulillah neɗɗo to wonde prostate ɗo so woni o waɗaka somo pewpew sar tawni somo taaro ene muusa walla taarɗe ɗe kala walla ɗe keew mbaɗɗen hen ko witto kadi laamgo yaltinde ɗumen so woni ko gueɗe to sofata ene muusa ɗo e nder jamma o foof sen tottimo leɗɗe ɗe o taaroto Rafi o ha laaɓa ɗum seedantagoji mum laaɓɗi no goodi to wonno taare ɗe kadi dartini ɗum wattude ɗe normal kadi ko nder balɗe 3 4 sen tottama leɗɗe taarɗe réglate ɗe gonta normal hankkadine o wonta o dogo toujours omo yahamo taaro mais so yeehi ha noon ha waɗama somme en mbawata par ce que toujours min heeɓa ɗin kanguji mi wiya jomum mi wawa par ce que so yeehi ha ɓe mbaɗimo somme walla ɓe opérima kewmi widema ko ala e nder opération kese mi jaɓata memde walla to waɗa somme ɗo direct mi jaɓata memde mais so waɗaka ɗum ɗon pop so yettimami mi régla ɗum mi itta e nder makko ha laaɓa e nder leɗɗe men fina tawa o iwa ha laaɓa taw wona kadi kalma ko yaltinde jomum nde ha laaɓa ceer ha wiye ceer musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere eɗen jodde docteur Djiby Sow sikki ala ko wittiyanke mo ceerno Boubacara Haydara Barkewi settani kadi jiɗɗo gandal mum jarlitiɗo haalande ko yimɓe gonga nodduɗo kala joguiɗiɗo ñabbuji saari natodiron ƴewon no wayata docteur Djiby Sow aɗa haala neem minen noon ene gasa min gandiri neem goɗɗum min jiiɗi ko cifonɗa amin holko woni neem e neem ko comme no naaride ni ko noon neem sifori
kañum e fibre ngaji ma surtout kañum ko ɗum naarinde eyyi ko naarinde no ko naarinde tan ha gasa par ce que nder reedu he leydi no naarinde leloto ni ko nem ko noon leloto ma yalta min jiiya profil o on no photo jomum neldata min o min paama wonde ko nem woni ɗo mais nder sifa to jaggui so woni o fewntima no wonata no jomum sone taara ko fonno debbo a fandu yaltan yeeso mum ɗon yaltat ne nder ndawaka suppito hawyiro ɗum guiɗo makko rutto so paari tan kadi natta eyyi ɗum noon so woni lekki ki naati tan ko adorto foof fusde ko ɗum so fuusi raafi o yaltira noon nema sifiri so heeɓi doole tan somo taaro hoore mo o yiyat ɗum hoore makko ne feeña yeeso makko ɗo so woni yaltinama so yaltinama hankkadi gasi o serti hen wona ene arta e makko kadi nem ko noon sifiri ha yimɓe cella no wayno leydi dal eyyi ko cellinɗen hannde no wayno leydi ko fate banggal nema docteur Djiby Sow mboɗo rutto seeɗa ko fate banggue fibre o kame kis eɗen gandi ko rafi gono woye reedu neɗɗo so tawi ari e ma ene jogui oɗo rafi ko wayno debbo holno gandirta kanko debbo o ko oɗo rafi wone makko soɓe gandi reedu no heewi kette eyyi gandirami wonde komo jogui ko wonande fibre om o wiyami nder reedu to ina dilla walla rendu ina wutta ndu heewa dal ndu ƴera ha jomum sikke ko cowiɗo min andira ɗum noon ɗiɗon signe uji walla ala o wiyami somo fiilo reedu makko no muusa ha diwta so woni omo jogui oɗo sifa walla omo jogui pette blanche ɓurtuɗo mi anda noon wonde o heeɓi ñawo somo jogui ɗum tan jiyata toujours no mbirumami ni régle makko wonata koye kuppude waɗa ɓoɗe so woni no kuppa noon holla wonde signe o wonde rafi o heeɓi ɗumen e nder reedu makko toujours ko maƴat toon ne yirro won hen noon yirro kono ɓiɗɗo no yirro tan sikka ko soyi tawa ala jomum wasa yiide filaru nder lebbi ɗiɗi tati kadi yiiya walla so yi ara ha heewa wona balɗe nde sappo en walla ha sappo e joyi filaru daroyo toon ha jomum watta yiilede ganden ɗum ɗo foof ene omo jogui caɗele fibre walla kis walla nem no mbiruɗen ni tottemo leɗɗe ɗe yalta e makko ha laaɓa filaru makko watta arde normal o daña jaam a jarama docteur Djiby Sow golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ma docteur Djiby Sow weeɗon tonggode mum kala ngan sanga kala jiɗɗo hen ko ɓuuri labde so noddimo yama heeɓen ko laaɓi kono kadi ma jomiɗa rokken fartaŋe wawde yewtidde e makko taw koye kuccam e nder vidéo ngaji oɗon laara leɗɗe makko o sifano on lekki kala no wayi no ardi no wayi ma ɗum aroy e sahaji goɗɗi so jomiraɗo hoddiri docteur Djiby Sow eyyi numéro sa yiiɗi hebde numéro meɗen banggal internet o mbatta ko 78 353 28 92 numéro men leydi Mali woni ɗo 00 223 70 85 72 47 numéro mo tottirnomi premier o on ko kiɗen ala e nder whatsapp mais oɗo mo kalmi joni o ko 70 85 72 47 00 223 70 85 72 47 o numéro saɗa gardimo hayso majƴi ken yaltinoɓemo walla mbaɗa numéro men Sénégal 00 221 77 244 92 81 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 eɗen jogui numéro goɗɗo on ko miñiraɗo jogui ɗum ko nande e makka ban gonɗo Tambacounda ko 77 924 16 81 77 924 16 81 on ko makka ban jabotoma konngol am mbayni ko fate banggal ñabbuji men hannde ko ndentoɗen ko fate ko kebbinta nder en mbammi ko fate kirmasiŋ o ene ɓurta yimɓeɓe gusta ɗum maaro ko ñamete ko ɓe defa ɗum ha ɓenda mbaɗa hen ndiyam cewɗam nebam ɗam uste ko fate banggal lijumaji ɗi sone deefe yo ɓendu tewji ɗi sone deefe yo ɓendu ɗum waɗi so ñaati nder reedu yawa waylitade so woni tan jomum ne waɗa hen lijumaji ɗi ɗi kewa ɗi ɓendata ko fate banggal kirmesiŋ o ne heewa nebam ɗam ne heewa hay probléme estomac ma dañ sa dañi estomac noon a dañan caɗele no mawɗe no fewi daña ko fate banggal yo reedu walla jomum wona tutowo no fewi ɗum noon tuure so ari neɗɗo urgent ne foti aride ɗum wasa oppirade eɗen keeɓa toujours tanguji yimɓe ne goppiro banggal tuure taw wona opére walla ko nande reedu dogandu en walla banggal taare kewɗe taw wona opére
tawa leɗɗe men fina tawa ne wawi safrude ɗum jomum il faut renta ɗum ɗon wona kadi to ko feeñe nder reedu ma fof walla e keesi ma walla e buhal ma fof jaaha mbawta ɗumen tawa fotani waɗede noon par ce que so woni jomum heeɓi hen uure ƴiƴam ma to fota circulde ko ɗon ceeɗa dartinde ɗam ƴiƴam ko probléme kadi yahata ha sella jomum ko tardan gueɗe cewɗe tardane muɗum il faut yimɓe ndenta ɗum ɗon ko wasiyam faade julɓeɓe ɓe ndenta ɗum no feewi. a jarama docteur Djiby Sow golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo hannde wonno yewtere men no wiiri ni kala jiɗɗo heɓdemo to banggue WhatsApp eɗen gandi ande yimɓe ko WhatsApp ɓuuri wawde hutorade mbatta ko 00223 numéro leydi Mali mbaɗa 70 85 72 47 sa waɗi 00223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeetate e joyyi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi capannayyi e jeeɗiɗi woni sa waɗi indicatif Mali ha gayni mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi mbaɗa capanɗe jeetate e joyyi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi capannayyi e jeeɗiɗi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hannde wonno yewtere men nde jinɗen lowande bandiraɓe ko fate banggue wittu taw kadi jiliɗen koye docteur Djiby Sow musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala kijjam yo jaam Allah ñalla nen.